weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lewe faaboli ganna balola wasa kodde yumana yire dolola siwre lobali banjolo sere kunda ngabo dingiraye ko on waktu yoni hato jaka moji kame gulela beya ene jiyaye gardende kabruji mena to leydi Sénégal ñawore imam daw gasi halaɓi hawi certumande o ɗaccita kanko ya sappo e ɗiɗo wonɓe toon to leydi Mauritanie tonne kadi kene wona sawti kene wona capanɗe jeeɗiɗo e joyo ɓiɓɓe Sénégal naɓe ko ɓen tigui pawa juuɗe jamma heccenko taw kadi koye maaje kaɗɗe leydi Mauritanie toon to leydi Mali kene fota wonde temedere nogas e jeeɗiɗo wurnoɓe toon to leydi Liby jettima toon to Bowal laaɗi diwoje ngala Modibo Keita toon to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men coordonné Abouba ko fate gomu rewindiɓe Pele Yahya Jammeh oɗo saaha darima darde mumena toon to leydi Côte d'Ivoire ɓe decciɓe toon to leydi Côte d'Ivoire jafoɗon cetal bite ngala kosima serti e deƴƴere mum tumande almami Yakuba Touré Jagga kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena ɓattake teddungala ɓattake ñalɗi diine iwde ena toon to lewe dewaɗi dendagal bandiraɓe lewe dewaɗi naɓe kala ene mbaɗi erago e dendagal bandiraɓe fulɓe ɗo mbawi wonde kala nde mbawata tintude ñalɗi pinala taw kadi koko fate fina tawa jogorɗi wadde toon to lewe dewaɗi ɗin ñalɗi noon mbaɗata ko ñande sappo e goho ha sappo e ɗiɗi taw kadi lewru jukko fandu so gueno haaji ɓattake ene iwe musidɗo biteɗo Alhassana Hammadi Camara ene wonde musidɗo biteɗo Abdoulaye Adama Sow kamɓe jettini ɓattake immorade en toon to lewe dewaɗi mbaɗi erango dendagal guure tawiɗe lewe kala e dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo mbawi wonde jokli windere nde kala nde mbattata hakkillaji men ñande sappo e goho e sappo e ɗiɗi lewru fandu so gueno haaji ɓe kolliti noon kala jiɗɗo hen kollaɓi waɗata ko guel ɗo hen nodirguela 00 221 78 52 79 193 taw kadi nototama ko biteɗo Alsana Hammadi Camara walla mbaɗa 00 221 78 47 99 958 taw nototama ko biteɗo Abdoulaye Adama Sowa walla mbaɗa Moussa Diallo toon to leydi France 00 336 05 78 50 37 toon to leydi France walla mbaɗa biteɗo walla mbaɗa biteɗo Oumar Bakary Ana toon to leydi Congo 00 241 walla mbaɗa tan toon to leydi Guinée toon to leydi Guinée Équatorial jafoɗon Oumar Bakary Ana toon to Guinée Équatorial mbatta ko 00 240 22 22 41 27 toon to Guinée walla mbaɗa biteɗo Abou Bakary Ana toon to leydi Gabon 05 80 45 66 aɓe mbaɗi erango dendagal bandiraɓe kala nde mbawata nottade toon to leydi Congo mbatta ko Ibra Jakka Modi Dia jafoɗon 00 242 05 62 35 483 mbaɗi erango dendagal bandiraɓe kala nde mbawata tawtorede ɗiɗo hen ñalɗi jogorɗi wadde toon to lewe taw kadi ñalɗi ɗi mbaɗata ko toon to lewe ñande sappo e goho e sappo e ɗiɗi lewru fannudo e kala nodduɗo ma heɓen ko ɓuuri labde taw kadi ko toon to lewe dewaɗi kettude kaɓuruji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient,
Oceani jam nyalemon musibe teddobe nasande sapoya jena ya morso hitande ujunnaji didi sapoya jetate kabruji mena damgal pular no mbirundene gardende kabruji mena to leydi Senegal subaka hando nyawar imam daw gasi ha labi ha wichera cagalonde nyawawo udditi nyaware makko subaka hando ken fotonde sapoya tato ben daccita ken fotonde sapoy joye mabbe nangama nguddama odo saha mo gondena kanko imam daw jaggado ken foto wonde lebbi jondi no fewi ne dumba nder leydi Senegal taw kan ne duma ko fate bange wat boniyan kagal kame pelle e wadde hen ngalo modoma ko wana dum konon bitedo Mukhtar Johan tajanama en lelo e kaso taw kadi koy kasoji leydi Senegal ken foto wonde dubi nogas kame golle wawnere en wonde bitedo Mohamed Ndiaye ne wonde bitedo Ibrahima Diallo e Abdullah Aziza Diaha kame laccina nyanga e dendangal yadi mabbe kala odo subaka hande nyaawor mabbe yani kambe sappo e joyo e mabbe lelo e ndara kasoji sappo ya tato e mabbe daccitama yo kot a galleji mumena ha joni tonto leydi Senegal keddodena ma en kale bato jagorde nyalawma hanko e dowgol hore leydi Senegal woni Macky Sall wajari yogay aynabe wonbe e nder leydi Senegal ha tenti tonto yano e ndar a yontere darin de yontere bennude dowtonde nde wayano ngam duwono yaade yogay aynabe kambe be kolliti hen belam mabbe no fewo holliti be jabbimamo ton a jabbungala payo dingala ko wona dum ko non kanko horejo leydi Senegal wo holliti e batu jagorde hanki o wonande do saha mo gonen Senegal ne tiji taw kadi ko kodo gardido leydi China e bitedo Xi Jinping on non ne tijja nder leydi Senegal nyande no gase gondudo hen lewru kame no gase didi ma wan jilum e nder a leydi Senegal kala caggal non teskede wonande bibbe sinwanabe en jogi gollorde kewde no fewi nder leydi Senegal ma wan jilluma ko yoga e yoga e leydele nder Afrika kanko do hen lamdo gardido leydi China ko wona dum ko non horejo jagorde leydi Senegal bitede Mohamed Boun Abdallahi Dionne yetini bataki mum faade horejo leydi Senegal to mende horejo leydi Senegal subimo nelimo tonto leydi Turki ngam yettinoyde wonande duwa bitede Recep Tayyip Erdogan to mende tuma kayinde wondata wonde ma jogo leydi ndi jamme kisala ko wona dum ko non jagordo faggundu kame jagordo ndema kambe kala be mbadi tobbe kewde ko fate bange golleji mabbe kam e yoga e jagorde kalfinade jagge nder leydi Senegal ha joni tonto leydi Senegal keddodena ma en jahaton to Tambacounda tonto Tambacounda ni kene foto wonde temedde 5 kilo to kadi ko podde contre façon ko dum tigi wiya ton teba ciagalon jaggede dum tona hakkunde nokku bitedo Kedougou kame Tambacounda ciagalon de worbe odo hen gorko bitedo Ibrahima Seng ndari walta mien ciagal de dadi be pelliti tigi darade darde tindelanga ngam a yilade yogay taccinobe podde iwde ton e yogay nokkuje keri leydi Senegal ngam nande dum e ndar leydi Senegal ko wana dum ko non ken foto wonde temedde 5 kilo kam kala duppama nyalawma hanke o tonto Tambacounda ciagalon teskede do saha mo gonen ledde taw kadi ko jaretede jeetede kala ko wiite podde contrefaçon heewi e nder leydi Senegal ha joni tonto leydi Senegal keddodena ma en jaha ton to Kayar ton ne kadi dadibe be hinde gendarme taw kadi ko wala hen bitedo commandant Ibrahima Seck warbe makko jani e wuro wiitengo Mbora walla mbieno wuro wiitengo Mbor kame nokku bitedo Kayar en wondi kadi nokku bitedo Sancha en wondi nokku bitedo Sancha Dara e deden gure kala be boyi aynude sukabe warbe tato finobe ngodo no wuro abe tuma ko kambe tigi njagata yoga sukabe Senegal na be jalludumen e laade ngam wiide abe nawdumen tonto leydele Europe ko wana dum konon aljuma bendudo hen no jamma ko nden tigi be jani e wuro ngo to kadi wuro witengo Sancha Dara ko ton tigi be jani be mbadi tebbite dal haji sena en wonde bitedo Fas Boya en wondi kadi goddo bitedo en wondi kadi e goddo be nangi hen yimbe tato odo sahabe non e tawi juude dadibe ciagalon tumetebe e kala sahabe gittodon besgoji Senegal nabe ngam nawtude men e maje kadde leydi ngam maje kadde leydele Europe ha joni tonto leydi
Sénégal keddorɗenam en jaha ton to Mbour B52 ko Serigne Dia ɓurɗo andirede Bombardier ya kekiɗe hanke o walla mbiyen ñalawma hanke o feeñi e boni Mbour omo jogui ko fate banggue kosam kame sukara e cabune kala paquet aji mum kame kuusuji kala omo rokkira sukaɓe oɗo salon tiftinde on kanko tigui oɗo hen biteɗo Bombardier kanko tigui ƴetti araray ko fate banggue sippiroji leydi Sénégal o holliri noon hanki o yiɗi ko weltinde kay wonande heedam ɓe kala oɗo sala nomo hooli hoore makko so tawi kala gonɗo yeeso makko fate banggue sippiroji sen wi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie jayndi witende ami holliti wonande dadiɓe ɓe leydi Mauritanie halfinaɓe maaje kaɗɗe pawi juuɗe men kene fotonde capanɗe jeeɗiɗo e joyo ɓiɓɓe Sénégal nade wonnoɓe e laana e nder côte atlantique aɓe paano toon to Palmas ko toon tigui ɓe jinnoyade kamɓe kala ɓe nanggama oɗo saaha ɓe tawe toon to Nouadhibou yoga e mabɓe kene foto wonde capanɗe joyo e jeetato ɓenne kadi pawama juuɗe taw kadi koye keerola dadiɓe taw kadi kene wona capanɗe jeeɗiɗi walla sappo e jeeɗiɗi kilométre hakkude muɗum e Nouadhibou ko wona ɗum ko noon kamɓe kala ɓe gaddama toon to Nouadhibou yoga e mabɓe nawama to cuuɗi cafriɗi gam hebde cellal ɓalli yoga e mabɓe dokkama ñamde kame comci oɗo saaɓe tawi juuɗe dadiɓe kame nden kay kisal haaɓe mbawa nawtede leyɗele mabɓe ene teskano oɗo saaha mo gonɗen ɓesguji Sénégal naɓe yoga hen ko hari yiɓe iwde toon to leydi Sénégal rewde e maaje kaɗɗe leydi Mauritanie gam yaɓande toon to Espagne oɗo saaha noon dadiɓe leydi Mauritanie taw kadi ko halfinaɓe nden kay kisal maaje kaɗɗe e kañumen ɗanata ko gongata kala ko ndewiɗen koko jiyata koko mbiyata teɓ eɗen mbasi tan sukaɓe kala hen joguiɗo hunde yo tinno rutto e golle kame mecce itta haqqille mum e rewde ɗeɗo hen maaje saka yaɓande toon to leyɗele Europe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witen lekkalam ɓe koliti wonande BM ko boñ windere wiite noon kamɓe noon ɓe cifodiri kame laamu leydi Mauritanie ko fate banggue awo kame gaynaka kame nehugola jawdi kala ko fate banggue gaynaka kame awo e ndema beele kadi ɓe mbawa ɗoftodirde fedde wiitende panna beele kadi leydi Mauritanie wawa tigui teskede ko fate banggue awo kame gaynaka e ko fati e banggue ndema kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayinde wiite al akhbar ɓe kolliri wonande l'Iran Mauritanie taw kadi ko fedde darinde haɓade ko fate banggue kalifinde nder leydi Mauritanie ne tuumi e dadiɓe leydi Mauritanie taw kadi ko jaggunoɓe oɗo hen suka ɓalejo e jiyaɗo e hinde hardaneji biteɗo Mohamed Brahima taw kadi wonno kon sappo e goho lewru mayno ndu toon to Elmina e tuumaɗo taw kadi ene tawa mum huuɗo bonka ko e hollirama noon wonande dadiɓe pimo piggal musgal no fewi nde yettoro commissariat taw ruttima e joomi ko kamɓe noon ngal ɗon ceetal ɓe kolliti wonande kay on suka mayɗo haɗo ɗo gonɗen procureur yahani toon tene kadi laamu leydi Mauritanie haɗo ɗo gonɗen udditani hen ha losko muɗum ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali al akhbar ko jayde wiite noon ha joni ɓe kolliti wonande ceetal l'Iran Mauritanie holliti wonande Mouhamed Loukada e dumbaɗo e kasoji leydi Mauritanie ɓe binditi ɗum e nder landa mabɓe hakkude Chawab kame Iran beele kadi on wawa jeeyede sumgoji hayso tawi woni ko toon to kaso o woni ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde wiitende Sahara Média kolliti wonande gardiɗo guinol Hamas toon to Palestine biteɗo Moussa Abou Marzouk holliti leydi Mauritanie wotani kay ko Israël tumande ɓe gooti e toon to fedde gotago windere nde kamɓe noon suɓama ɓe hollirama ɓe gotani koɗo hen biteɗo Yafala Sahanina kanko tigi ɓe gotani kene foto wonde sappo e jeetati taw kadi ko jungo on tigi woni gardiɗo université mo Hebro en taw kadi ko toon to Israël o holliri noon wonande leydi Mauritanie kame leydi Tunisie kame leydi Égypte gotani ko toon to leydi Israël ɗacci leydi Palestine ko wona ɗum ko noon yoga dilloɓe dawrugol leydi Mauritanie ha tente dilloɓe laamu leydi Mauritanie jeddi ɗum ha memi leydi taw kadi yaltin ɗum ko on biyeteɗo Moussa Abou Markouza taw kadi ko gardiɗo cetal Hamas toon to Palestine taw kadi o yaltin ɗum koye konte makko tiwteri ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde wiiten lattantuɓe kolliti wonande ambassadeur jarlitiɗo fedde gotago windere biteɗo Coumba Gawlo Seka ene tawe toon to leydi Mauritanie ñalawma heccanki o noon wo joddima kene fotonde pelle nogas taw kadi ko pelle rewɓe darniɓe haqqe debbo kame suka e haqqe debbo e galle e haqqe rendo kala kamɓe kala noon wo
joddima maɓe toon to hôtel biteɗo Azalayi ɓe jewtidi toɓɓe kewɗe no fewi e tawtorede jagorɗo kalfinaɗo ɓesgu kame suka e nder leydi Mauritanie joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kala site biteɗo web courant kamɓe ne ɓe kolliti wonande fettiyanke balgana mo leydi France biteɗo Ousmane Dembélé taw kadi ko jeeyaɗo e ƴettuɓe kawguela windere nawi ɗum toon to leydi France o holliti mawma juma garɗuɗo no fewi e wuuro makko witengo jaguli noon ne tawi nder leydi Mauritanie hollitama nene makko ɓiɗɗo Mauritanie ko bamakko woni Malinajo kono hunima toon to leydi Mauritanie mawma toon taw kadi ko juma garɗuɗo no fewi joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaala e Sahara ko jayde wite noon ɓe kolliti wonande gardinoɗo cetal biyetegal seni ko fatte banggue sumgoji leydi Mauritanie taw kadi ko biyeteɗo wulde taw kadi ko biyeteɗo wulde bunama ittama e gardugol seni ha laaɓi oɗo saha noon toɗɗaɗon ko biyeteɗo Mohamed Val walla mbiyen toɗɗaɗon ko biyeteɗo Mohamed Val wulde Bilal ko on tigui toɗɗaɗon kamɓe noon aɓe nandire lundiɓe ɓe kamɓe kala jaadi yo on toƴƴe ɗon on noon ne sikka on noon ne tumati walla mbiyen tan on jeyno tigui koye lundiɓe ɓe kono noon oɗo dumunna kala ne heewi ñiŋoje e fade e landaji lundo no fewi kanko guittaɗo noon ittiraɗo noon ko saabu tumede wonande golle makko garɗani tene kadi ko halfina ko o anda ɗum no fewi kono haɗo no gonen o jaɓani windude ɓattake wacciti golle makko gam hollirde wonande ko kirjinaɗo yo iw e gollorgal makko sen gewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali to bowal laaɗe diwoje ngal Modibo Keita ñalawma heccanke yettima toon kene fotonde temedere nogas e jeeɗiɗo taw kadi ko ɓiɓɓe Malinaɓe e wurɓe toon to leydi Libi kame caɗele musɗe no fewi e ballal catal bitegal OIM kamɓe kala ndendi fandare kamɓe laamu leydi Mali jagorɗo kalfinaɗo e gueɗe caggal leydi kamɓe ndendi mbaddi junggo e fandu beele ɓen sukaɓe mbawa artude kamɓene ɓe garta leydi mabɓe kolliti beelam mabɓe no fewi hollitama noon lebbi jeeɗiɗi joni guila tan hitande dari ha faade ɗo ɗo gonnen laamu leydi Mali artiri ken wona ujunere temedde joyi e nogas e jeeɗiɗo ɓiɓɓe Malinaɓe taw kadi ko lofinoɓe toon to leydi Libi ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Sikaso jagorɗo kalfinaɗo cellala ɓalli biteɗo Samba Ousmane Sow joɗima toon jonde mum ñalawma hanko e nokku biteɗo Lamsia Bengula toon tigui o joddima toon e seteji jondi no fewi o holliti wonande oɗo saaha mo gonen laamu leydi Mali itti ken foto wonde milliard uji jeeɗiɗi piccal jeegom million taw kadi ko wallide yogay sukaɓe e nder leydi ndi kala région ngaji ɗi kala beele kadi ɓe mbawa haɓede ko wiyete ɓe mbawa haɓade ko wiyete paludisme woni ñaw jontinoje oɗo saaha so yonti kamɓene lebbi nayyi ɗiɗo hen maɓe ndaro darde tindelang beele ɓe kaaɓo kala kene wiye jontinoje e nder leydi Mali kala joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali la cour de appel de Bamako taw kadi ko suudu ñawore ɓe calnima wonande ɓen ɗaɓɓinnoɓe wonande kay yo ɗaccite oɗo hen général biyeteɗo Amadou Aya Sanogo taw kadi kam wonno kuddeta ATT e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi toon to leydi Mali omo tuma noon omo wari taw kadi ko laafaji mboɗeji kewɗi no fewi e nder leydi ndi e caggal noon kanko yaadi mabɓe kala nde ɓe mbinduno ɓatake gam yidde ɗaccitede hayso tawi woni aɓe ndumɓe e galleji mabɓe kono noon ñawore nde jaɓananiɓe hay seeɗa kuntala ko wona ɗum ko noon ñalawma heccanko démissioni acci golle mum ha laaɓi ha wi ceera walla mbiyen commanda Mohamed Woudrago ko commanda e nder leydi Mali caggal tumedemo kanko e hoore makko e juuɗe makko ene moddi e wargo laafaji boɗeji baranoɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ha fema hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati e nder leydi Mali kala sen gewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambi goomu tafangu rewindade Pele Yahya Jammeh ma en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba ko noon tigi mbiyen tan goomu tafangu ngam yurnitade gueɗe Yahya Jammeh kamɓe tan de en noddi kene tolni 60 neɗɗo tawɓe ganduɗa ko koreji mennoɗo wonde ɗo hoorejo leydi ndi walla kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa ko ɓattinoɓe mo ene gollodira e makko kono tan de ene teska hen mennoɗo wonde hoorejo jaborde biteɗo Aissatou Ndiaye Seydi ngol goomu de noddimo tigui rigui e biteɗo kadi Yankuba Touré na wonde Edouard Singate e Ibou Diallo ɓeɗo foof ko yimɓe ɓurnoɓe battade mo walla ko kamɓe jettino leydi ndi ene wonde tan biteɗo général Souleymane Badji Oumpa Mendy Bora Koli Amadou Diouf e biteɗo Nouha Badji ene wonde biteɗo Sana Mandiang ene wonde kadi biteɗo Mohamed Bassi ko julanke mawɗo taw kadi ko ɓiɗɗo libanajo libanais gonɗo ɗo hennete e nder leydi men Gambie ɓeɗo fof ne jeeya e noddaɓe hen
e biteɗo Amadou Koli kanumne ko mennoɗo ardade suudu ngo ganduɗa moftondo koppareje men ɗo e leydi men Gambie woni ko wiite ko gouverneur mo central mo banque leydi men Gambie ene wayno noon ene jeeya hen kadi biteɗo Diogu Ba e Mamadou Sabali ɓeɗo foof de ene wayno nguɗon gombu noddiɓe tan gam wawde hettade ɓe e wadde losko e jawdi mabɓe kadi e hol kadi toɓe dewranno jawdi ndi e kadi nde wonno kamɓe ɓurno ɓattade mennoɗo wonde ɗo hoorejo leydi duuɓi nogas e ɗiɗi kodde nen Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda kodonene Abouba ton to Guinée Conakry paren caggal ndelam ko bam ɓeydi toon addi caɗele mawɗe no fewi wonande finoɓe nder jeereji wonande finoɓe nder jeereji Conakry oɗo saaha kamɓe kala ɓe gulliti no fewi caggal teskede wonande sac basalle oɗo saaha mo gonɗen jarata ko capanɗe tati ujunere taw kadi koye GNF woni koppareje guinéen ɓe kolliti noon wasalde wotere oɗo saaha mo gonɗen jarata ko temedde ɗiɗi taw kadi koye GNF taw kadi koye halisa guinéen ɓe kolliti noon wonande oɗo saaha mo gonɗen ha ko fata tan heewi ñamede nder leydi ndi waɗe no comme genre saka ni ɓe kolliti noon wonande kala ƴelal ene jaranno kene fotonde ujunere oɗo saaha noon ƴelal kala ene yaaha walla tan mbiyen kala ƴelal kala e yaaha ene wonanno fodde temedde ɗiɗi oɗo saaha noon yeehi ha yettima ujunere ɓe kolliti noon wonande bemre fol hen saahaji kala ene yaaha ha temedde jeegom oɗo saaha noon kamɓe finoɓe e nder jeereji Conakry ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi oɗo saaha mo gonɗen kamɓe kala ɓe jiiɗi kay ko laamu ngu yo walluɓe beele ɓe ceerta ɗeɗo hen caɗele taw kadi yalti ɗum ko Salamata Balde mo Vision Guinée sen wi ton to Guinée koto Côte d'Ivoire paaɗen guila tan sappo nduɗo hen lewru almami biteɗo Agibou Touré taw kadi ko gardinoɗo juma Al Huda Wassalam kam tigui fawa junggo ton to Abobo caggal on tumede wonande kay mo waɗa gueɗe ɗe pewani ko fate banggue wat boni en kagala walla ni fottude sukaɓe yimɓe hewɓe waɗɓe haqqillaji men ko fate banggue wat boni en kagala kanko noon guila wo jagga fade oɗo saaha mo gonɗen catal bitengala kosim haalano hen hay batte catal kosim noon kamɓe goni tambiɓe ko fate dine l'islam e nder leydi Côte d'Ivoire hanki noon ɓe kolliti konnguli mabɓe kamɓe imam Agibou Touré ɓe ndendani yiyande kono ko wona ɗum ko kamɓene maɓe gaddu hujjikkintoɗe ɗe mbawa ndewidade dossier ji wonande Agibou Touré almami tumaɗo ɓe ƴeewa so tawi ene woodi walla woodani oɗo saaha mo gonɗen ton to Burkina Faso yimɓe sappo pawama juuɗe ton to banggue funna walla mbiyen yimɓe temedere pawama juuɗe e ton to funnague leydi to hen capannayyo ɗaccitama capanɗe jeegom heddiɓe nana juuɗe e caggal noon tumede ɓe jeeyati koye wat boni yankoɓe e caggal noon nde leydi Burkina Faso yaltini koni yanko mum weeyo ɓeni goni dow ɓeni goni less aɓe longo wonande kay caleje walla mbaraji wonande pelle ceɓɓitiɗe haaɓe jani mbara fedde seɓɓitinde wotere ɓe dañi aynodirde mabɓe kuure condi ha ganduɗa waɗi koni yankoɓe tato jeeyaɓe e hinde Burkina taw kadi ko gañiɓe hen ko wona ɗum kono ɓe mbi teɓ e capanɗe jeegom ɓe tawi toon pettoje kewɗe kamɓe fesiraji kewɗe oɗo saaha noon ɓenne tawe e juuɗe dadiɓe Burkina Faso ha joni ton to Burkina keddoɗen gardiɗo wuuro witengo Hukkuluru ene tawe e nder falde Barbulle onne kadi dahanoma gueliñal jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ñalawma hanki onon artira ha e nder wuuro mum witengo Hukkulu Pecce Jamma ko ɗon tigui fella nde ɓiɓɓe wuuro ngo ɗon pini ko ɗon tigui tawi ɓandu makko ne jooɗi ɓe noddi dadiɓe nde ɓen gari hen ɓandu makko ne tawa e morga oɗo saaha finoɓe e wuuro witengo Hukkuluru ene ɗanoro yitere wotere caggal ko kulhuli mawɗi goni e nder goɗana wuuro ton to Libéria ko fate banggue Furkoyngela lum ittama ɗon biteɗo Jamsi Deba ko on tigui wonno taw kadi goɗɗo wonnoɗo kippomo leydi Libéria oɗo saaha noon ñalawma hanki onon toɗɗama yolom tom biteɗo Thomas Kaco taw kadi ko gonnoɗo fettiyanke Balgana taw yaltini ɗum ko Cheikhou Konihe kam woni cikko jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue coftal ɓalli tan to Nigéria jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue yangara weeyoji laaɗi diwoje biteɗo Hadi Sirika wo holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen ɗereji mabɓe kala timmi gam artirde Airbus wonande kay lana ndi wowa ka leydi Nigéria mbiyete ka Nigéria Airaya oɗo saaha noon caggal teskede wonande guila hitande ujunnaji ɗiɗi e tati guila nden Nigéria wasi lana ndi wowa oɗo saaha noon aɓe keɓli gam artirde lana ndi wowa ka leydi Nigéria beele kadi watta lumbade e weeyoji windere nde kala tanto Cameroun e nder normo Cameroun falde angal fontonne kadi ko police goto kam tigui wara e wuuro witengo Wump
hine tawe nder leydi ndi taskama noon guila hitande ujunnaji ɗe 16 ken fonde capanɗe jeetati police ko ɗum tigui woni ko wara e nder leydi ndi kala tonto RD Congo woni Kinshasa ñalawma hande hokkikiɗe o saaha mo gonɗen Joseph Kabila lamiɗo leydi ndi ene tawe tonto sur sarɗiji to toujours kamɓe mawdo kala gam joddade sarɗiyankoɓe gam kay sa tutton ɓatake muɗuma caggal no wadde mo mandaji makko ɗiɗi guila kay hitande ujunnaji ɗe 16 guilnen mandama ko gasi ha joni laamiɗoɗo leydi ndi guila hitande ujunnaji ɗiɗi e goho ha ɗoɗo gonɗen oɗo saaha noon yidde mabɓe kay ko woto ƴamtu lefol laamu e nder leydi ndi caggal ne teska wonande kay ɗo tan e yontere fande nde ko nden tigui walmiyen ɗo e balɗe 6 ko nden tigui lundiyankoɓe heɓe joƴƴi notereji mumen gam ƴamde lefol laamu e nder leydi ndi kala hakkude Éthiopie Addis Abeba Asmara waɗi beldal bangal fayida caggal nde Éthiopie Airlines weeyi hanki e duule muti tene kadi jippi e bowal diwaji ngal Asmara jonnoɓe hen ɓe noon kolliri hen beele mumen no fewi caggal ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi nde mbatti jokkodirde ko fati e banggue jeygu oɗo saaha ɓe kolliri hen beelema mabɓe no fewi caggal duuɓi nogas nde kareli cattuɗi gonno ɗon wonnoɓe toon to Addis Abeba tawne jiida toon to Asmara jahata wonnoɓe toon to Asmara woni héritere mbawata yaade toon to Éthiopie kono ɗo saaha mo gonɗen airline mo Éthiopie watti lumbade weeji gam yaade hakkude leyɗele ɗiɗe kamɓe kala ɓe mbatti yadirde caggal duuɓi nogas nde hakkude mabɓe tañno ha laaɓi oɗon ketto kaburuji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabruji men jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba États-Unis d'Amérique France e ha toon to Chine Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓeri koto dowlaji tentuɗi Amérique puɗortoɗen mbiyen ñande altine ɓennuɗo o Donald Trump hoorejo dowlaji denduɗo Amérique o joddinoma e Vladimir Poutine kanko woni hoorejo leydi Russie tawa kadi ɓe jooɗi koto nokku biyeteɗo Helsinki caggal jondiɗe noon kanko Donald Trump o holirino tigui wonde Vladimir Poutine haydara ala ko tuuma haydara ala ko juuɗe mum moddi e ɗiɗo sumgoji woni ingérence bannoɗi e sumgoji e nder dowlaji denduɗe Amérique caggal ɗum noon mbiyen laabi ɗiɗi ko Donald Trump ene yiiɗi tigui wadde marche arriére woni ruttade caggal e waylude konngudi mum caggal kay talata ɓennuɗo o holliri tigui wonde ko puujiɗo wona ɗum o yinno haalde e oɗo saaha joni walla mbiyene ñalawma hannde kanko Donald Trump o holliri tigui wonde juuɗe Vladimir Poutine ene moddi tigui e sumgoji tawa kadi ko sumgoji bannoji e nder dowlaji dentuɗi Amérique ha biyeteɗo Donald Trump ari e laamu kanko noon kanko Donald Trump holliri tigui juuɗe Vladimir Poutine ene moddi e ɗin sumgoji ene moddi e ɗin sumgoji noon caggal kadi ko on wonno hoorejo dowlaji wonno hoorejo leydi Russe ko ɗum saabi tigui juuɗe mum ene moddi hen ko gollo noon waɗi lawol garwaningol ko Donald Trump ene wukkide konngudi tawa kadi ko tengtinde wonde juuɗe Vladimir Poutine hoorejo leydi Russe walla juuɗe leydi Russe ene moddi tigui e sumgoji bannoɗi e 2016 tawa kadi ko ɗin sumgoji gaddunoma e galle danejo ɗin konngudi noon kanko Donald Trump o wukkitiri tigui o saaha kay mo joddi e ndeɗo jayde tawtede e nder dowlaji denduɗe Amérique wiyetede CBS ko ha joni kabaruji men joolam jaɓiri koto leydi France paɗen goto e yimɓe tawa kadi ko gollotonoɓe e Donald Trump ɓurɓe ɓatta ɓurɓe gollotonoɓe e France Emmanuel Macron ɗaccanage tawa kadi ko ɓurɓe ɓattade Emmanuel Macron hoorejo leydi France o ittama e golle makko waɗama ko wiyete suspendi fodde jonte ɗiɗi ɗum noon ko caggal kay nde vidéo mo surveillance goto hollirno kay ñande alarba hanki o holliri kay wonde kanko on ittaɗo e golle mum e vidéo holliri omo fiya suko goto e saaha mo wonno e manifestation ɗum noon wonno ko le 1er mai 2018 mo gonɗe hitande gonɗen nde ɗum noon ta vidéo holliri tigui kanko on omo waɗi casque makko kono casque aji policier ji kewi jogade omo fiya suko goto leliɗo leydi mo fiya ɗum piggal cottugal no fewi ɗum noon ko golle policier kadi kanko o wonano policier caggal ɗum noon ko ɗum tigui o saabi ha o idde waɗa suspendre fodde jonte ɗiɗi e golle makko caggal ɗum kadi o ittama tigui o woɗɗinama e oɗo saaha gollodade e oɗo biteɗo Emmanuel Macron ha joni omo liggo omo gollo tigui to galle hoorejo leydi ndi kono o ɓeydima wodditade e oɗo saaha Emmanuel Macron hoorejo leydi ndi e oɗo saaha o halfina tigui ko gueɗe ko wayno sécurité so tawi kay gueɗe kewɗe ene jubbine ko wayno kewuji ene jubbine e nder galle hoorejo e nder Champs-Élysées ko ɗum tigui o halfina kanko badɗo ngal baɗal noon baɗaɗo suspendre golle mum fodde jonte ɗiɗi omo wiye Alexandre Benella
koto leydi Chine taɗen nden ko alkamisa hande o hoorejo leydi Chine biteɗo Xi Jinping o fuɗɗoto jillu makko taw ko jillu makko o ɗamini wadde e nder moyen o yaha ha e nder Afrique hollironoma tigui e balɗe ñanden woni jillu makko arwidin o fuɗɗoto koto leydi Sénégal kono e oɗo sahade kolliri tigui escale makko ma wad escale noon to wiyete Émirats Arabes Unis tawa kadi Émirats Arabes Unis ko leydi ndi ɓuuri wawde gollodade to banggue ɓuuri wawde gollodade e leydi Chine to banggue commerce o holliri tigui ma waɗɗon escale ma o sifodir mabɓe cifande mawɗo no fewi ko adi kay komo yaɓana Afrique komo yaɓana leydi Sénégal to leydi Sénégal omo ɗamini wadde toon balɗe ɗiɗi o ñande nogase ɗiɗi so umima toon o yaɓane Rwanda so umima Rwanda noon ma wattu kadi tawtorede e batu mawgu no fewi taw kadi ko batu waɗongo e nder Afrique du Sud min batu waɗata ko ñande nogase e jeegom e nogase jeeɗiɗi lewru juillet gonɗen koye gan sanga tigui kanko hoorejo leydi Chine o gaynata tigui jillu makko e nder Moyen Orient ha e nder Afrique ma en dutto ha toon to lewe dewaɗi naaɓe kala ne mbaɗi erango dendagal bandiraɓe kala nde mbawata wattude hakkillaji mumen e ñalɗi diine walla mbiye ñalɗi fina tawaɗi ɓe mbaɗata toon to lewe dewaɗi ñande sappo e goho sappo e ɗiɗi lewru fandu so gueno haaji e to kadi ɓatakuji ɗi giwri koye musidɗo men biteɗo Alsane Hammadi Camara ene wonde Abdoulaye Adama Sowa aɓe mbaɗi erango noon fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo ene wondi kadi en gendiyankoɓe yonɓe no fewi daraniɓe pulago nde mbawata tawtorede ɗiɗo hen ñalɗi taw kadi ko fina tawa baɗoji toon to lewe dewaɗi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo nokko min tonga noon kabaruji men ɗemgala pulara ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon jiɗo moon sewi moon Sar Abdoulaye Sarr kettiki malaki jaam yo jaam Allah hiranena